KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe aya Piindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañti kala saaha huccidde e mon non kadi min dañiri weltare oɗo subaka larba hande koyɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal aduna fof boros holoen caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Allah hokken tawede kadi o saaha mo wuuri ɗum noon ko ɓuuri tengtude e jayndel ɗi e oɗo subaka ne jeeya hen e nandano 83 député Benno Bokk Yaakaar dañnojo ɗo joni aɓene 82 député ko saabi ɗum en gar hen ne jayndel ɗi goɗɗum oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Fatou Fall kanko noon woni debbo gaɗiɗo ɗo e nder leydi meɗen Sénégal waɗede général ma en gar hen hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe joni wonta so Allahu lamɗo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe mbiyeten tan ko machallah debbo wiyede général walla unité des général ɗum ɗon noon oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Fatou Fall ɗo joni nanata ko général kanko noon général des forces armées ɗo e nder leydi meɗen Sénégal woni noon grade mo ganduɗa o tottama ɗum kay o toni kadi on toɗɗama kadi waɗede nommé ardade ɗum ko ganduɗa kañum woni direction générale mo hôpital principal mo Dakar kanko oɗo ɓiɗɗo debbo ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yette dañiɗo e nder leydi meɗen Sénégal garene jaynde li quotidien ɗum ɗon noon arata tan ko ha joni to banggue ndeɗo jayne walla mbiyen to banggue général Mbaye Cissé kanko noon oɗo saaha kanko tan waɗa yette ɗo ɗo ganduɗa kañum woni forces armées o darima noon gam tan haalde haɓade ko jogori haɓade kay kanko oɗo général Mbaye Cissé o wi noon maɓe daro tan e ko ganduɗa ko kañum woni haɓade ko rewani lawol e nder leydi meɗen ha tengti banggal frontiére uji ko ganduɗa ina nata haɓade drogue kono kadi ko fayi e banggal pétrole et gaz ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum woni ko jogori wonde liggey makko kanko kay général Mbaye Cissé ha joni tan ɓe garti toon to assemblée nationale en kalino joni oɗo ɓiɗɗo debbo le mbiyen député Revue o waɗi tan démissionné e groupe parlementaire walla mbiyen e groupe mo Benno Bokk Yaakaar kanko noon ɗo joni ko député non inscrit ɗum saabi ɓe natti timmude 83 kono joni ko 83 ɗiɗo ɓe mbi le quotidien ari ha joni tan wiide majorité o kay nana yiilo ɗo joni aɓene jiilo majorité ɗum noon woni ko ɓe gaddi ɓe mbi tan Benno Bokk Yaakaar walla APR aɓene jiilo majorité toon to assemblée nationale saabi ɗum ko Mariétou Dieng kanko noon wonti yette non inscrit toon to assemblée nationale to yete ɓe mbi Benno Bokk Yaakaar arte 82 ɓe ɗum ko ganduɗa kañum woni député ji garen ha joni jayde vox populi noon oɗo subaka wi tan ko ministre des forces armées noon oɗo saaha darima tan gam artude e liggey muɗum walla artude tan ko ganduɗa ko kañum tigui jogori wadde walla tan kañum jogori arde kanko général
général Mbaye Cissé o wi noon oɗo saha kay ɓe darima tan ngam haɓade walla tan ɓe darima ngam tan ƴewtade holno ɓe mbatta ha tan jam ɓuula dumade e nder leydi ndi kono holno ɓe mbatta haɓe kaɓo drogue ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kono kadi ko taari ɗum e to drogue o ummoto to kono kadi to fayi e banggal pétrole e ko way noon ɓe mbi noon ƴeewoɓe walla yiilotoɓe tan ko wona jam ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ha tengte nder armée ɗum ɗon ne ɓe jaadata hen ɗum woni konngudi makko ganduɗa o suuti ɗum caggal nde o toɗɗa ha joni tan ɓe garti to banggal to ganduɗa kañum woni leydi France ɗum noon gon joɗaniɗo ɓe ɗo kañum wi tan ko miijaki ni walla tan hakkille mum ne yaaha wiide haɓade sénégalais ji gondi toon to leydi France hayso tawi ɓiɓɓe leydi moɓe ne kaɓe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal garene jayde les échos e oɗo subaka ari tan ko wiide yete oɗo kay biyeteɗo yete muma kanko noon ɓe mbi tan yete toon to ganda kañum woni to Keur Massar to yete o rendintuno ko sukaɓe worɓe amo tan rendina ɓe e banggue ngo ganda kañum woni banggal debbati gorkati kanko noon sukaɓe dañɓe duuɓi 13 14 ha 15 ɗo joni noon o fawama juuɗe ɓe mbi noon sukaɓe ɗiɗo ɓe ganda ko janggannoɓe ina jeeya deɗo gueɗe walla tan amo nannunoɓe hen kanko ɗo biyeteɗo muma ɓe mbi noon ko toon to ganda woni to diwan mo Keur Massar Jaxaay toon ɗum kewi ɓe mbi ambassadeur France ɗo e nder leydi meɗen Sénégal suuti konngudi muɗum fanude tan haɓotoɓe leydi France ɗo e nder leydi meɗen wiideɓe kamɓe ɓe miijaki ni no ɓiɗɓe leydi Sénégal kaɓete toon to diwan mo France garen ha joni jayde l'observateur noon ari tan ha joni kañum ne e oɗo maçon kay kañum ne dariɗo walla mbiyen ko kalannoɗen joni hen ɓe garti woni dariɗo ngam tan jeggude sukaɓe ne rendinaɓe nde ena ligganaɓe to banggal debbati gorkati ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa ete addi caɗele no fewi toon to ganduɗa woni diwan mo Keur Massar ɗum ɗon noon to Jaxaay kewi ɓe mbi noon ko ganduɗa ete dañi toon ɓe tawe makko e test uji ɗi ganda ko test uji VIH sida e ko way noon ha joni tan ɓe garte Benno Bokk Yakar ɓe mbi Benno Bokk Yakar holi lawol jogori ƴettude so tawi Macky Sall natti jeeyeɗe mabɓe walla so tawi Macky Sall jeeyaka e harende holi ko jogori wonde darde mabɓe no ɓe jogori darorade nden ngal namdal tigui ɓe gaddi kamɓe jayde l'observateur garene jayde tribune noon ari tan wi idi kañum noon ƴetti revanche muɗum saabu yete o tan toon to assemblée nationale o tetti député makko mo ne wawi wiyede noon saabu député makko jeeyanoɗo e Benno Bokk Yakar waɗi démissionné ɓe garti ha joni tan e tan ɓeɓe ganda kamɓe goni superviseur uji ɗi Bougane Gueye Dany ɓe mbi noon ɓe natte 296 commune aji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal gam tan ɓurde yañude liggey mabɓe kono kadi ɓurde hollide koye mabɓe garene jayde besbi le jour kamɓe noon ɓe gari tan koye affectation mo ganduɗa yete waɗama kay toon diwan mo Tamba woni procureur adjoint mo Dakar kanko noon ɓe mbi ɓe guittimo e place makko nawa toon to diwan mo Tamba to yete ɗum woni koɓe gaddi ɓe mbi Amary Faye noon kanko waɗama waɗimo remplacé ko Saliou Sy ni wiye alias Zaf ɓe mbi yette ɗo joni tan consultation ji à domicile nani waɗe toon to ganduɗa yete kañum woni cour suprême garen ha joni e jayde libération noon oɗo subakari tan ko ha joni tan e scandale dañɗo tan ko taari certificat de nationalité ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu oɗo mo ganduɗa kay wiyete ko Moustapha Ali Ibrahim kanko noon ko neɗɗo mo gandani joguino yette nationalité Sénégal carte d'identité mo Sénégal tawi ni ko décret ji ɗi ganda ɗi ndewna kay lawol ɓe mbi yetta kay o heeɓi oɗon certificat guila hitande 2018 ɓe mbi noon hitande 2017 o totta oɗon kayit hawa dañi hen carte d'identité nde o yeehi noon yiiloyade passeport toon to bureau mo passeport ko toon noon ɓe nanguimo kanko
oɗo ɓiɗɗo gorko ɓe mbi kay ha joni convocation ji faade saktoɓe kabaruji nana tan jokki ɓe mbi audition waɗama programme fandude ɗum tan e oɗo mo ganduɗa ko kanko woni Moustapha Diop mo Walfadjri e kadi tan oɗo mo ganduɗa kanko woni Babacar Touré mo Kewulo kamɓe noon ɓe noddama e lawol. Babacar Touré ko hande tigui foti notoyade kanko Moustapha Diop noon o noddama elle ko janggo so Allah lamɗo jaaɓi waɗa convoqué toon to ganduɗa kañum woni dik ma taw e enquête aji ɗi ganduɗa eɓe mbaɗa ɗum walla taw e konnguli ɗi ganduɗa ɓe cuuti ɗum. garene jande stade coftal ɓalli kañum tigui uddata damal e oɗo subaka ɓe garti tan ha joni e match boɓe ganduɗa ko match choc ne faye City e ɓe ganduɗa kamɓe goni Arsenal. ɗum ko hande dañata so 19h yoni so Allahu lamɗo jaaɓi. ɗum ɗon noon ɓe mbi ko match mawɗo jogori wonde ɓe mbi Saliou Ciss kañum ne holli hoore muɗum toon to Barça ɓe mbi waɗi défié Barça. ɗum noon ko tan match mo holliti hoore makko no feewi kanko ɓiɗɗo Sénégal oɗo no ɓe mbaɗirta ɗum saaha foof e club aji mabɓe hettiyankoɓe yeɓenkoɓe joni gudditen hello on ko noon tigui garene wadde félicité oɗo ɓiɗɗo Sénégal walla mbiyen ɓiɗɗo debbo jeeyaɗo e rewɓe ha joni. ɗum ɗon noon so dañi rewɓe fo beltoto hen ɗum saabi noon wadde félicité tan oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Fatou Fall mo ganduɗa ete hande waɗama général des forces armées ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. kanko noon oɗo saaha woni tan médecin général ɓe mbi nommé directeur ha joni général toon to ganduɗa woni hôpital principal mo Dakar ne woni noon debbo ha joni totta titre général ko wiide tan yo Allah reftin hen rewɓe wodɓe saabu hande e armée o aɓe mbaɗa hen liggeyaji mantiniɗi kamɓe rewɓe ɓe to banggal police to banggal gendarmerie to banggal armée o e banggueji goɗɗi ɗi ganduɗa hande rewɓe ɓe natti hen no fewi te ɗum noon koko waɗi fayida saabu wiyatake tan rewɓe ɗo mbawi hadde walla ɗo mbawi hadde te ko ne woni ko ganduɗa eɓe mbawi nadde e banggueji foof. ɗum noon ƴewtinama recrutement ji rewɓe ɗi ƴettanoma ɗo ne fewi te ha joni ena jokki rewɓe ɓe mbaɗede recruté e ko way noon to banggal armée. hande noon darde mabɓe neni ɓuura mantinade wadde mo félicité wiide yo grade uji goɗɗi ndew hen kono kadi yo rewɓe wodɓe kadi ɓuura dañde grade uji baɗini yiyete ha joni garten e banggal ko ganduɗa yete woni Benno Bokk Yakar wadde perdre mataw ni wawi wiide majorité muɗum saabu dañino 83 député. hande noon so député mo oɗo mo ganduɗa kanko woni Idrissa Seck waɗi démissionné e Benno Bokk Yakar yalti fayi walla wi ko ɗo joni ko wayi kono ko baɗɗo yalti to ene wayno koko wayno chantage ni so ƴewama saabu ko wiide hande ko somi natti ma dañ majorité kono somi yalti a dañta majorité beele ɗum noon ine haɗa kamɓe Benno Bokk Yakar dañde majorité toon to assemblée nationale ko ɗon namdal ngal woni saabu hande nde funde nde yontuno wotde gam Mimi Touré yalta e ɗo ganduɗa kañum woni assemblée nationale to yiyama ɓe ganduɗa kamɓe goni député ji PDS ɓe ganduɗa gotino toon to ganduɗa kañum woni to banggal APR to walla mbiyen to banggal Benno Bokk Yakar ha saabi kanko Mimi Touré o itta toon to assemblée nationale. mele noon député goto oɗo ine taga ha Benno Bokk Yakar wasa majorité muɗum ɗon namdal ngal woni kono jaabowol ngol onon ne ina fare hen miijoji moɗon e commentaire uji ɗi beele tan wadde démissionné oɗo ɓiɗɗo debbo mo ganduɗa ko député rewmi wonno ene jeeyano e Benno Bokk Yakar ne wawi ŋakkinde ɗum ko ganduɗa kañum woni majorité o toon to assemblée nationale mo APR walla mbiyen mo Benno Bokk Yakar tawde ɓe jaari koye ko ganduɗa kañum woni banniére mo Benno Bokk Yakar beele ina taga ɓe mbasa majorité o saabu ne anda noon hande kamɓe PDS aɓeni toon te kamɓe fof koɓe libéraux ji ko kamɓe koye mabɓe que ce soit Benno Bokk Yakar que ce soit ɓe ganduɗa kamɓe goni yette PDS kamɓe fof aɓen noon ndenti toon to assemblée nationale to beele ko kamɓe ɓe ŋakki majorité walla ɓe ŋakkani amin pada jaabowol ngol e moɗon onon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe a yaw Piindi TV amin kooli miijo moɗon koye commentaire uji wonata bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗanno e banggal
caméra o ko Djibi Dieng to bangal montage ko Alifal. KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK asodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeenay mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma